Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. O saha so heedi, jolgo miijoji ene wowi arde ɗo e sawtowol musidɗo men, ceerno men, ceerno Ibrahima Saydou Kane. Caggal nde min calmini on, hande ko enen garata addude ɗo henna jolgo miijoji iwngo e ɓiɗɗo oɗo henna jinnaɗo hande mo laana mum awƴal mum tokkiti. O holliti oɗo henna mawɗo galle, omo jogii rewɓe ɗiɗo e sukaaɓe makko. E nder commune maɓɓe, dawriyanke gooto no heen wonti musidɗo makko. E kala sahaa, so tawi gite makko ngojji, ko on momtata, momtirta ko bidon nebam, saakuuji maaro, sahaa wallita mo e ration haa timma. Gila sukaaɓe ko cukalon tokoson, sahaa ni ɓiɓɓe makko sakkitiiɓe ɓe, on ne wallita mo hay jawɗi innde. Kala nde gite ɗe ngojji tan, ko on wojjitinta gite ɗe, ranwina ɗum haa ranwa tal. Kala noon nde sumngooji ngari, kanko e galle makko kala, ɓe njaha, ɓe mbeddanoo mo carte, mbele oɗon commune, kanko on ene wonta maire oɗon commune. Hikka noon serti, musidɓe tedduɓe. Kan haala woni ka ngadduɗen ɗo henna, moni kala ñihla heen haqqille mum. Kanko mawɗo o, o teskiima, ɓiɓɓe ɓe mawni, keɓi duuɓi ɗi ene ngootira. Won heen sukaaɓe makko mbatti hettaade dawriyankooɓe woɗɓe no hikka wayi ni. Mbatti tawtoreede mitiŋaaji goɗɗi haa njeyaama e ɓeen e nder galle makko. Waɗate heen ko debaaji, ɓe ngondi koye ɓe, ɓe ngondi koye ɓe. O waɗi galle o batu, o wii ɓe, "Gila on njibinaaka, ɗum alaa ɗo, teeni kadi ɗum waɗata ɗo." Yumiraaɓe ɓe ne, gooto heen kala tawtoyii sukaaɓe mum jeyaama e yiɗɓe tawtoyde ɗi to landaaji, nde tawno ɓeen ko kaalata ko e ko njiɗi waɗde ko, sukaaɓe ko ɗum ɓuri yiɗde, so rokkeede golle, so leydi mumen feewneede, yimɓe ɓe mbaawa wuurde heen nguurndam moƴƴam, musidɓe tedduɓe. Ni woni kanko baaba o wii, "Gila on njibinaaka haa yetti ɗo henna. Galle kaari en ko ɓe dawriyankooɓe, kamɓe tan njeyi carte men e sahaa kala so en ñoolaama to bannge maaro, nebam, sahaa yaari en e poosuuji men, ko kamɓe keewi lombude heen. Ɗum wuurni on haa yetti ɗo njettiɗon ɗo, suɓaade goɗɗo alaa. Onon suddiiɓam e ɓiɓɓam, ko o tan mbeddontoɗon ɗiɗo sumngooji 23 janvier payaaɗi ɗo ɗi. Wa Allah, so tawi ɗum alaa, gooto kala yo hoccu bagage mum yaha, musidɓe tedduɓe." Mawɗo galle o wii, "Onon suddiiɓam ɓe, so on njehii to wooteteeɗo, so on cuɓiima haa on ngayni, on ngootani toon neɗɗo goɗɗo ko wona kaari, gooto kala kam yo anndu suɓiima ceergal mum, musidɓe tedduɓe." O haali ɗum e batu o. O wii sukaaɓe ɓe, "Kala mo ɗoftaaki konngol am, suɓoyii goɗɗo, suɓaaki o mo ngonduɗen, mo ngoowɗen e kala sahaa, momtoowo gite men, so tawii ngojjii en ngoyii, yo anndu kam hay so mi maayii, woto tawtore jenaysi am, musidɓe tedduɓe." Yimɓe kala nguumi, sukaaɓe mbi, "Baaba, woto waɗ, en njettiima e jamaanu démocratie, moni kala foti ko hettaade neɗɗo mum, moni kala foti ko suɓaade mo yiɗani, o saliima." Ɓe kaalni mawɓe wuro ngo, baaba o wonde deftere sellini. Ɗum noon hannde ko caɗeele mawɗe, musidɓe tedduɓe. Ɗum woni ko fini e nder ngoɗon wuro. Ɗum woni hannde ko haalete e nder jeere ngon wuro. Ɗum woni hannde ko yardete a ta yogay nokkuuji. Haala ka yettiima ɗoon. Ɓiɗɗo gooto e ɓiɓɓe makko noon kañum ne holliti so yiɗi ɓe karmodira koko wotoyta to yiɗi to. Yummum ne holliti ɓayde on ɓiɗɗo wi noon koko rewata hen, musidɓe tedduɓe. Ɓiɗɗo afo mawɗo o, on yetinɗo toɓɓere nde wi, holno mbatten ha oɗo babiraɗo wawa faabede sukaɓe ono mbaɗata e oɗo henna debbo, ha oɗo mawɗo laana mum hande awƴal tokkitingal ene doga e bempeƴƴe, hono watte hade halkare wodani. Ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe, ɓayde oɗon gandi jolgo miijoji so ari ɗo henna en heewi safrude ɓerɗe, artira beelama e galleji. Holno watte oɗo mawɗo jettiɗo ɗo e suka mum e suddi mum ha galle o wasa yirbude, wasa bonde, musidɓe tedduɓe. Kanko Seydi Abdou Tidiane, ko Seydina Mawlana Ibou Rabbani Mouhamadoul Habibou Tidiane.